Madina sanu Cheikh Oumar ɗum ko keeri to banggue Cheikh Oumar Fouti banggue ɓe ndenduɗa e makko mbiyata ko ceerno Mountaga mo Aminata Maliyam Aliou Alpha Maliyam hunto coboto racine hamme dowɗi e belaɓe dele celli e jiidirɗa ni e mboɗango fof ko noon o jiidiri e mboɗango fof kono alhamdulillahi rabbil alamin noon kala ko fonno wonde hakkude ma e makko oɗo docteur Cheikh Oumar an ɗiggini ɗum ha ɗiggi ɗum ko yettude Allah ɗum waɗi nanne garaɗa o wima okkam minute goto ha Cheikh Oumar an yetto kanum mbeɗa ñaaguino fimdam to banggue Allah taw so Cheikh Oumar darima ko kanum ɗettata junggam salmodire junggo makko ɗum o wi Allah jaabini komo yetti on banggue Allah ɗum noon bisimilla moon alhamdulillah Mamadou Hammed bisimilla moon Ibrahima Salif horan maktar woni bisimilla moon onon bismotoɓe ɗo e galle ceerno Mountaga nde Cheikh Oumar an arande ɗo o wi ko onon bismotoɗo o wi ɓe kalmi ɓe jiidi ɗo